Bilkisu, Princess Bilkisu. Ɗum labtaare. Ɗum labtaare. Kayya, kayya, wannan. Kayya worɓe, kayya jama laamu. Ayemde. Ɗum raaɓi amin rewɓe, ɗum raaɓi ɓiɓɓe amin. Nden nden ko hilni bo ko moye fuu to ummi kam, inde Allah hujjorta, Qur'aanu hujjorta, hadiise hujjorta, ko waɗi banni laare le jamaaje am, hujjore ko laaɓi. Goonga famɗi jotta. Limtu kam. Wolwa gonga, mallum ardina fewre. Te aɗo rella ɓingel mo yaasi ɗo jogi ɓingel. Wanum nono yiɗete kanko warata wanyama. Wanum nono torrete kanko warata yiɗama. Derɗiraaɓe ɗon wallita nanɓe bo ɗum walle. Hande ha nder julirde, julde warti ba football. Hande bo liman wayne, mi yahata julirde. Moodi bo moy. To, Allah reenu en kadi. To, ha nder gimi fulfulde fuu ngol ɗon nder gimol jannginowol, pamtinowol, bolwol ko yimɓe ngontiri ha wakkatire nde. To ɗum huunde on wonde mi yetti, mi mani, mi maniti. To Allah hokku en sa'a kadi. On jaaraama sanne sanne ha wakkatire nde. Mi hofni on, mi yetti on kadi.